Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela ɓe mbi ko hetto bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum deftere mawɗo men Bacca Ba wiirende Islaamu e pinal fulɓe tawi ngal ɗo damal o haalata ɗo ko sarifagal e jaggude hadaya hunde wonde waɗerede tawa ala ngorode Islamu ko sarifagal kam e jaggude hadaya ala fof ɗo ɗeɗo gueɗe tabiti e nder Islam walla kam min e hooram mi yani ɗum hen wona e nder Qur'an wona e hadis walla e sariya sarif ko konngol arab ngol firti ko tedduɗo so tawi ko telal so hebbinama wiye sorofa kono noon e nder fulɓe sarif ko tanum nelaɗo Allah e mabɓe yidde jokkodirde e arabeɓe saabu nulaɗo woni fulɓe joguitiɓe wonde nulaɗo ko mamiraɗo mabɓe e dow ɗum hen sahaji eɓe mbawi jankade taniraɓe mabɓe goto e goto ha yette nulaɗo yenti hen ɓeɗo wiyoɓe koɓe sarifaɓe ɓe ngala jettoɗe ɓe mbi kamɓe yettode mabɓe ko haydara eɗen gandi haydara e pular woni hay hunde e miijo hooram waɗi ɓe femtude ɗum ɗo ko saabu arabeɓe ngala jettoɗe arabe joftinte tan koye bammum walla e hindi mum won joguitiɓe miijo wongo ɓeɗo mbi haydara ko wotere e inde Seydina Aliou Abou Dalib ete koye makko taniraɓe nulaɗo foof jalti ummorade cuddiɗo makko Fadimata woɓɓe mbi haydara firtata ko mbarodi takiri ɓeɗo sarifaɓe noon eɓe joguiti wonde eɓe jogui hakke e jaggude walla tottede hadaya ko haddiye ñawnaɗo woni ɗon haddiya e ɗemgal arab firti ko dokkal ina yaaji wonde taniraɓe nulaɗo ina harmi mumen ñamde sadaka ndehe noon woni hakke mabɓe e dow julɓe ko tottede hadaya holko serdi sadaka e dokkal ɗeɗo gueɗe ɗiɗi foof tottete ko katu jinɗo rokkate komo ala sakkate ko basɗo walla miskino kono e miijo ɓeɗo sarifaɓe jaggoɓe hadaya gueɗe ɗiɗi ɗe ina certi no fewi hadaya ko hakke mabɓe wona saabu basal ala ko saabu mama mabɓe te ɗum ɗo ko wawnere ina wonno woɓɓe jaggannoɓe hadaya taw ɓe gona sarifaɓe ɓen ko taniraɓe Seydou Oumar Tall hay sinno noon wona kamɓe foof wona mabɓe kam ina mbaɗanno ɗum holtoɓe pawno ɗum so haalde gonga mi anda iwdi sarifagal e nder Afrique alay saago namdal gotal yalta ɗo ko yawi beele ɓeɗo sarifaɓe taniraɓe nulaɗo ko ɓaleɓe walla ko safalɓe e konngudi goɗɗi beele koɓe waɗeɓe walla ɓaleɓe so gonga eɗen mbawi tawde mabɓe ɓaleɓe waɗeɓe foof gati koɓe safalɓe haal pular en fulɓe jolfuɓe wabarankoɓe sosɓe ko nandi hen joni noon holno ɓe gardi ɗo e Afrique walla holno taniraɓe nelaɗo goniri ɓaleɓe tawa nelaɗo e hoore mum wonno ko boɗejo Cheikh Anta Diop wi addi sarifaɓe e nder Afrique ko goto e lamɓe songa en mbiyetenoɗo Askiya Mohammed gurnoɗo
1443 1538 oɗo hajjoyno hawri toon goto e helifaɓe abbasiyankoɓe biyeteɗo Moulay Abbas. caggal ɗum askiya Mouhammad ñaaguimo yo waddumo goto e waliyaɓe makko mawɓe ɓe gadda Afrique. kono ko adinde kalifa o jaɓantamo askiya Mouhammad tottimo ko jowdi ha heewi guila e kanŋe ha e gueloɗi yantude 500 jiyaɗo. nden oɗo waliyo yettima e Afrique wondude askiya Mouhammad, Afrique naaɓe cuurimo ha dow guettinimo gueɗal mawgal. waɗi ɗum koye ɓe joguiri wonde ko tanum nelaɗo koye oɗo sarif hewɓe e safalɓe Mauritanie naaɓe e ɓaleɓe wiyoɓe ko sarifaɓe ɓe jalti. Allah e Afrique naaɓe julɓe yidde nulaɗo kala biɗo ko sarif hay sinno ɓe mbawa tabitinde sarifagal mum ɓe cuurata ɗum ko ha dow ɓe teddina ɗum te ɓe dokka jomum kala ko ɓe jogui. ko ɗo dokkal haada yalti. ɗum ɗo noon ina addana wiyoɓe ko sarifaɓe hewde doole e peeje wondude mawnikinare. ina jeeya hen wiide ɓe cumara jeygol wona ngol aduna ngol ala ko haali ngol laakara ngol sumataɓe. hen sahaji kadi eɓe kewi wiide wonde aljanna woni koye less teppe mabɓe ko kamɓe jeeyi. kala moɓe nanni naata ha heeƴa, kala moɓe nannani natata. sarifagal e kawisaji ɓeɗo sarifaɓe kaɗani ɗo tan eɓe kewi wiide eɓe jogui mbawka wadde kawisaji e hollude yimɓe. ɗum ɗo ina addanaɓe hulede e rokkede kala ko ɓe jiiɗi. hen sahaji kamɓe koye mabɓe laboro haadayi moɓe ɓuri tottede hay sinno woni dumunnaji eɓe kawra e salotoɓe. sarif goto meeɗino yaade to joom jawdi goto kewɗo dammiri gam yidde rokkede haadayi. on rokkimo dammol gotol. sarif o yewi wi ndiɗo dammiri foof e hewde ala ko tottatamo so wona dammol gotol. kono joom jawdi o sali ɓeydude o wi ko ɗum o wayi. sarif o wi wondude e jertingol sa ɓeydananimi dammowol gongol mami wattu joni joni dammiri ma ndi foof baaɗi. joom jawdi o jaabi wondude e jalkirde seeɗa ɓe ndaw ko hawɓe. so tawi kay aɗa wawi wattude dammiram ndi foof baaɗi, holko hatma wawde wattude baaɗi ladde ɗi foof dammi caggal ɗum nawa mbasa tampude tampinde yimɓe. so haalde gonga hen sahaji sarifaɓe ina kolla yimɓeɓe kawisaji e wiide Cheikh Anta Diop kawisaji ɗi gonata so wona peeje ɗeɓe pewjata. ɓe kewi ko teldude neɗɗo moɓe jiiɗi homtude ha tengti so tawi on ko almudo mabɓe walla lamɗo. caggal ɗum ɓe mbaɗamo dorog. ɗum firti koɓe totta jomum ko leɗɗe bemnoje hakkille. fawade ɗum jomum ina wawi yiide ko meeɗano yiide gurdam mum. so serti hen kala ko sarif o wima ko noon, gati o jaggata ko holla ko noon woori. hen sahaji omo wawi sikkude wonde o yi tigui ko aljanna walla jeygol walla o naatino aljanna e tumuna dabbo. ɗum ɗo ko peeje gandanoɗe e kutortenoɗe to leyɗele julɓe gonɗe to funnague ɓadiɗo. hen sahaji hay lamɓe mawɓe e koye mumen daɗani hen. askiya Mouhammad e hoore mum homtirama hen bonde ete ala pomtunoɗomo so wona sarif makko mo ardunowo. ko
ko ɗum ɗo addantaɓe hulede. Sekanta Diop wi caggal nde on ɗon Sarif omti askiya Mouhammad, caggal nde o serti e telɗugol makko e Sarif o, askiya Mouhammad jangtiniɓe yimɓe kawismo holla o wi mi yi leydi ndi fof elle ina wonti ndiyam kewɗam, jiimi koode ɗe ina mbayno ummiɗe e ndiyam ɗam ni eɗe tindi e dow kammo, jiimi colli elle garoji saram eɗe kirsodira e koye majji. Ngal ɗo damal ko tarbinade. Tarbinade walla tarabuya itta koye konngol arab at-tarbiya. At-tarbiya firti ko neede, ɗum heewi hutorede koye jangde suhaaɓe, ɗum woni jangde e negol suhaaɓe, kono manaw e pular ko rewde ceerno mum ngam yilade barke, ko kamɓe mbiyete tarbiniɓe walla tarbiniɗo. ɓeɗo almuɓe noon eko ɓuri hewde kewani woɗɗoyde to banggue jangde, kamɓe ɓe kewani tampude no feewi e yilade gandal, ɓe paggoro tan ko barke. Waɗi ɗum ko eɓe jaaɓi tigui rigui ngol ɗo konngol ngol sernaɓe kewi hutorade ngam wadde almuɓe ɓe ɗoftoroɓe jangde janggere kono barke sodere. ɗum ɗo firti ko hayso almudo jangi ha moɗi mu dawwon, so ɓuɓnani ɓernde ceerno makko o naftorta ko gandal makko. ɓuɓnude ɓernde ceerno noon ko ɗoftademo e ligganademo. woni tarbinade noon ko ligganade ceerno mum. Tarbiniɗo wonata koye nder galle, ko kanko heewi wonde fiɗe ceerno e koyde mum. So ceerno ene juule juma rewa caggal, keblugol ko faati e juuɗo ko kanko. So ceerno ina ɗanno ɓe jaata, o ɗanorako so wona ceerno ɗano. So ceerno fini tawatama ko damal suudu omo jooɗi omo faɗa e mum. Ataye ko kanko defanta ceerno, tufam ko kanko waɗata ɓallinta. So ceerno dañi koɗo ko kanko toppitto. jiɗɗo yiide ceerno hen sahaji rewata koye makko, e dabba ko kanko woni kala kala ceerno. Barke nder tarbinade. hol mbadi barke mo tarbintoɗo ɗaɓɓata. hen sahaji ko lasrari o yiiloro e ceerno. lasrari ko arab, lasrari ko arab, ɗum firti ko hunde suuɗinde wirnide. so neɗɗo jangi hunde suuɗinde holko jomum waddata hen e konngudi goɗɗi, hol nafoore lasrari. e wiide lasrariyankoɓe ɓe, so neɗɗo jangi ɗum o watta yiyande neɗɗo ɓolo ko on ɗon wawa yiyande hoore mum. e dow ɗum o rentinamo geɗe bonɗe jogorɗe yande dow makko, walla o haalanamo geɗe moƴƴe paade makko on heblo. ɗum ɗo ko hunde e dabati ma en gartoy hen. woni sernaɓe ina joguiti wonde gandal ina fecco e pecce ɗiɗi, gandal peyngal e gandal cuuɗingal. gadanal ngal koko fati e sariya, tafsir, hadis, nahu, lugha e ko nandi hen. ɗimmal ngal jogui ko mbadiji ɗiɗi. mbadi gadande ndi
ko eltindu fittandu mum e labbinde ɓernde mum. Baati ɗimmiri ndi ko huncanedi hono kaslu. ɗum woni hollede gueɗe Allah e suulde. So yimɓe mbi woro ceerno kaari ko joom kaslu, ɓe pandiri hen ko hollede birnidi. Birnidi noon ina feeñana ceerno so timmini mbaadi gadandi ndi ha timmi. ɗum woni eltude fittandu e labbinde ɓernde. ko ɗo addanta almudo wonde ñande fof less ceerno hayso dañi gandal ha heewi, hay sinno daɗi ceerno makko. ngati so tawi ceerno ko kuncanaɗo, ina wawi bonnudemo haw bona walla o fewnamo haw feewa. yeru ko ceerno heewi haalande almudu mum ko jogori wadde so gasni jangde. so ɗanngal, so jooɗade nokku goto, so janginde, so ruttade to jeenol, so jeeygu e ko nandi hen. so almudo o waɗi ko ceerno wi ko, dañi hen gartam, wiye ko ceerno makko rewi ɗon. so tawi ko benji mum, wiye koye makko woni kanko almudo. eno wawi waade fof ceerno kam feletaki. e konngudi goɗɗi, so moƴƴi ko ceerno, so boni ko almudo. almudo ko yankinade. ko ɗum waɗi sernaɓe ɓe ina keewi janginde almuɓe ɓe yankinanade ɗumen. eɓe kalanaɓe wonde ko ceerno jangini almudu mum fof ma won ko heddi komo foldamo. defte suufiyankoje ɗe ne ngari ɓeydi doole sernaɓe ɓe e dow almuɓe ɓe. heewi ko ceerno wi almudu mum, kala mo ala ceerno ko seyɗani woni ceerno mum. sernaɓe ɓe ina keewi ɓeydude hen wonde kala janguiɗɗo ma, hay sinno ko alkulal gotal, a wawa yobde jomum. kala ko wela o waɗa dow ma. janguinaɗo o wayi tan kono maccuɗo ni, ko janguinɗo woni kalifa. so welama o yeeya, so welama o rindina. ina famɗi e almuɓe Fuuta mo nanani ɗiɗo haalullaji. ɗum ɗo tengtinde ko jangde tan yonani wonde almudo. ley sago almudo ɗofto ceerno ɗigga wona less jaɓa yaɓɓede. ko ngan sanga tan kankone o huuɓa o daña barke, o wawa wurde e almudakal makko. fowade e dow ɗum ɗo jangude tan ha heewa gandal yonata almudo jiɗɗo yettade Allah. gandal ɓolal yettinta almudo Allah, yettinta Allah ko ceerno. oɗo wona tan ko kanko yettinta Allah, kono kadi hayso welama o ɓoora gandal almudo makko ha laaɓa ceerno. oɗo wonta human binde. nden noon ala ko wodani almudo so wona reftade e wonde maccuɗo taƴƴo. so wona ɗum o yettata ko Allah, hayso moɗi mo dawwan. taren ɗiɗo jimɗi ɗiɗi ɗe Ibnu Asir ɗi sernaɓe ɓe keewi dallinorade. almudo wondino ceerno ganduɗo laabi sayye, mo ina dandamo e laabi makko kalkoji, mo ina siftinamo Allah kala nde o yimo, mo ina yettina maccuɗo hono almudo e jomum hono Allah. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo gatten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. gartoyen noon e damal gongal, tawi ngal ɗon haalata ko fewti e ñaagude Allah, dabade, talki e lohi e ko nandi hen.
ɗum noon wonno ko deftere wiitende Islaamu e pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Ba tawi mi tarannano ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jarama on jarama.